Ko o noddi ɗon fow, jiwun kun nootaaki. O nanaali hay e gooto hino inna nooto neene makko. O yaltay o jinda, o ndaara ko hedde honto yimɓe ɓe yaarata, ko honto ɓe fottata, ko honto ɓe ƴoogoyta. Kala ko o anndi ɓe yahay, o yaha o jindoya. Oo ɗoo yehi, hay batte on tigi yi'etaake, haa mi anndaa ko honɗun arani en ko saare men ɗoo. Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup. Ɗee balɗe ɗoo, hari hila waɗi voyage on, ko ɗoo wannoo mi waɗaali video. Avant tout d'abord, assalamu aleykum. Assalamu aleykum ka taali Tindi Pulaar TV ɗoo, haray on fow on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Miɗo yi'ude commenteeji ɗin, yimɓe ɓen hino réclame wonde ma ɓe wulɗaama men, ɓe wulɗaama men. Hari ko voyage on kun juutaa moƴƴa mi wannoo, ko ɗum waɗi ɗee balɗe ɗoo fow mi waɗaali video, kono haray hila yaafinoo onon fans ɓe taali Tindi Pulaar TV ɓen fow, haray ko en gootum. Miɗo weltanii on, miɗo jarna on moƴƴa. Awa en hewtii kadi, inchallah. En ndaaray no waɗiren videoji jokkondirɗe e nder ɗee balɗe ɗoo kadi, si Allah jaɓii. Haray on weltanaama. Haray hiɗen salminde ɗoo ɓe attinooɓe komantude e oo video sakkitaaɗo waɗeede ɗoo e ɗee balɗe ɗoo. Haray ko attinoo komantude ko inneteeɗo ɗoo Mamadou Aliou Diallo Laafu Laarewel, ko kanko attinoo komantude. Haray o weltanaama, o jarnaama. Hikkuɗo ɗon on ko o winndiro ɗoo Mama Chérie, innde compte on non hino winndi Habibatu Balde. Haray o salminaama, o weltanaama. Ɗammo on ko o inneteeɗo ɗoo Fatoumata Binta Ba, Madame Alpha Umaru Ba, depuis ton e Angola. Wo haray himo salmina kala aboneejo ko taali Tindi Pulaar TV ɗoo, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Yo Allah waɗu barke ko dewgal maɓɓe. Nayaɓo on ko o inneteeɗo ɗoo Julde Camara, depuis ton e Portugal, jibinande Guinée Bissau. Haray o weltanaama, o jarnaama kanko kadi. Haray njowaɓo on ko o inneteeɗo ɗoo Rahman Bari. Compte makko on hino winndi ga Rahman Diallo. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama e nokku ko ɓe woniri. E yejjitaali ɗon Hajja Mariama Kengse New York, e Grand Amad Demba Seydi, depuis ton e Italie, e Mamadou Nduru Sow Pullo Beeli Jimbara Ɓundu leydi Senegal, depuis ton e France, e Ijatu Bari, depuis ton e Senegal. On weltanaama, yehen ko taalol. Ndee saare ɗoo hinde innee Ɓoheere. Ɓoheere ɗoo, yimɓe maɓɓe ɓen ko ɓe anndiraa ko remugol e sardenji, yimɓe kelɗuɓe, yurmondirɓe, yiɗindirɓe. Hakke man ko saare maɓɓe nde weli wonde ko, tawi yimɓe buy iwray ko koɗooli maɓɓe, ara ko maɓɓe ɗon fii hoɗagol ɓe. Ko non ɓe woniri ɗon e nder duuɓi, suka goo ari ko saare maɓɓe ton hoɗagol ɓe. Ɓe anndaa ko honto o iwri, ɓe anndaa ko honno o innetee. Kono ko o arata ko saare maɓɓe ɗon, o nanndaa wa neɗɗo timmuɗo tigi tigi. Ko o ari ko saare maɓɓe ɗon, tawi himo jogitii saaku moolanaaɗo. Ɓaa o hewti, o naataali e suudu hay e gooto, o hoɗaaki hay e gooto. O hewtu tun, o yehi ɗon e ley lekki ko fayɓe woownoo fijude, o jooɗii. Ɓaa hiɗon anndi non paykun hino humpaa moƴƴa. Paykoy koy ara tawa mo ɗon, hiwroo mo, o fijida e maɓɓe, o jalida e maɓɓe. Ɓe lanndoo mo ko honto o iwri, o faaminkinoo, o waawataa haalude. Saa'i goo immo o yaha ko marseeji. Ko non o woniri ɗon e nder duuɓi. On tuma non yimɓe ɓen fow jogitii mo ko o neɗɗo feetuɗo. Kala ko o yi'aa, himo jogitii leggal, maa ɗun himo jogitii saaku makko on. Himo tuuni tus, himo acciti sukundu. Tawi kala ko tawɗaa mo, himo tuuni, himo saltini. Saaku makko mo o jogitii on non, kala ko yi'uɗaa mo, himo bambi mo, o jaɓataa seedude e makko few. Wonaa bimbi, wonaa ñalorma, wonaa kiikiiɗe, wonaa jemma. Kala ko o rewi o feƴƴi, himo wakkii oo saaku makko, yimɓe ɓen daroto e ndaarugol mo. Yimɓe ɓen fow hara hino ndaara mo, hino lanndondira, "Oo ɗoo ko honto o jeyaa? Ko honto o iwri o ari ɗo'o?" Jooni si hawriino hiɗen anndunoo musiɓɓe makko ɓen, en yahay haalnen musiɓɓe makko ɓen himo ɗo'o. Kono non en anndaa ko honto o iwri, o waawataa haalude kadi. Suka on hino wattinkinii ko o mboboojo, ko o feetuɗo kadi. Saa'iiji goo kadi, o wanngalanno moƴƴa, hara ko lincun tun o haɓɓi ko boɓi makko, o yaha ko marseeji e jinndugol, tawa himo jogii saaku makko on. Saaku makko on non himo tekki bi. Si o yahi o jinndoyi haa o ronki, o yeltito o ara ko ley lekki, o jooɗoo. Hara himo jogitii leggal makko, himo joƴƴini saaku on takko makko ɗon. Ko ɗon o jooɗotoo haa niɓɓa. Hay e gooto noddataa mo yo yahu o naatoya. Hay si tawii ɓe noddii mo yo naatu e suudu, o jaɓataa. Hay si tawii ndiyan ari, ko ɗan tiiɗi woo, ko ɗan waabi, o iwataa ko ley lekki ɗon. Hara himo jooɗii, himo joƴƴini saaku makko on takko makko ɗon. Si yehii haa weetii, rewɓe jeyaaɓe ko saare ɗon ɓen fow, ɓaa ko yimɓe moƴƴuɓe, anndiraaɓe moƴƴugol jikkuuli, ɓe ara ɓe tawa mo. Ɓe inna suka, ɗaɓɓu ko wonaa, maa ɗun haalnaa men ko honto faalɗaa wonde, men moƴƴinana ma ɗon suudu. Ko e ley kii lekki tun wonɗaa waalaade. Hay si ndiyan arii, a iwataa ɗon. Waalugol e ley lekki, hara ndiyan hino arde, ɗun hino hulɓinii. Kaa ko honɗun faalaɗaa? Ko non ɓe lanndorta mo ɗon haa hara hiɓe yurmaa mo, hiɓe faalaa yo haalan ɓe ko o faalaa, ɓe wallitoo mo. Kono himo jogitii hoore makko tun, ko on mboboojo, o waawataa haalude. On tuma ɓe yaha ɓe acca mo ɗon. Paykoy koy ara tawa himo jooɗi, paykun e fiddendi mum, hara mo kala hino humpa, hino ndaara mo, himo fijida e maɓɓe. On tuma paykoy koy inna, ene sagata, ko honɗum woni ko saaku maa ɗo? Holli men ko woni nder ton ko. Kono haray himo deƴƴi, hokkan ko o haalata hay e huunde. Ñandere goo kadi o ari o jooɗii ɗon ko ley ley, himo fijira kaaƴe. Ko ɗon o fijata, hara himo soonditoo kanko tun, hay e gooto nanataa ko o woni haalude. Ko non o woniri ko saare ton, himo tuuna, himo saltiɗa. Conci makko ɗin ko conci lanuɗi tun o ɓornotoo. Yehi haa yimɓe saare nden ɓen fow ɓe yurmaa mo. Kono yimɓe saare nden ɓen fow yehi haa kamɓe kadi ɓe humpaa ko honɗum woni ko saaku mo o feetuɗo on jogitii. Kono hay e gooto suustaa meemude mo. Ko non o woniri ko saare ton e nder duuɓi. Yehi haa tawi jooni hay e gooto wattunoo taajil e makko. Kono saa'i kala a taway himo joƴƴini saaku makko on takko makko. O jaɓataa woɗɗondirde e saaku on. Si ndiyan ari, ko ɗon o waalata. Si niɓɓi, ko ɗon o waalata. O yahataa hay e nokku. Bimbiire goo, ɓaa yehi haa weeti, gerto hino jogga, nakkoy hino aata, paykoy hino fija. Rewɓe ɓen fow immi, yehi ƴoogoygoy ko boyli. Nden ñande ɓaa yehi haa ñalli, debbo goo jeyaaɗo ko nder saare nder ton, o neli ɗon paykun makko. Boobo hunni maru ko wano duuɓi 6. Yo yahu ɗon ko yaaye makko, o toranoo neene makko ɗon lanɗan. Jiwun kun immi hino doga. Jiwun welkun wondude non. Kala ko o rewi o feƴƴi, hara yimɓe hino ndaara mo. Neene makko inni, yahu tinna ara, miɗo habbi ma. Wata neeɓoy ton nani? O inni awa, fokkiti himo doga. Neene makko inni, wata fiju ko laawol de, hilan tutti tuutaaɗe. Wata ɗe yooru a hewtaali nani? O inni awa neene, mi yahay jooni mi ara. On tuma ɓaa jiwun kun yehi, woni ɗon haa neene makko yi'aali mo. Yehi haa naangen toowi seeɗa, jiwun kun araali. E hino le, paykun kun hakke man hari ko kun welnoo wondude kon. Si a nelii kun a inni yo kun yahu tinna kun ara, ko tinna o dogata o ara. Jooni non e ngol ɗoo, o yehi haa ɓooyi, o artaali. Neene makko yalti e ƴeewugol. O darii ɗon haa o ronki, o watti laƴƴude gite. On tuma non o fuɗɗi aanude seeɗa. Sabu no jiwun makko kun gila o yehi, ɓooyitii seeɗa haa nin o artaali. E hoore le ko yaaye makko hino woɗɗi seeɗa. On tuma o yaltike can o fuɗɗi ewnaade. Jiwun kun hino innee Aysatu. Himo ewnoo Aysatu. O noddi ɗon Aysatu haa o ronki. Si o noddi, hoɗo ngon fow nootitoto. Wonɓe ley to nanay, wonɓe dow to nanay, wonɓe becce fow nanay. Kono kon ko o noddi ɗon fow, jiwun kun nootaaki. O nanaali hay e gooto hino inna nooto neene maa. On tuma o immi, o yahaali ko yaayi jiwun kun, o fewni haa ko caangol, ndaarugol si hawri Aysatu araali haa ton. Jokki ton e fijugol. Kono o hewti o ndaari ton fow, o yi'aali Aysatu. Ko non o jindiri ko nder saare nder ton fow haa o ronki, yi'aali Aysatu. O arti haa ko laawol, himo jooɗii, himo wulli. On tuma ɓaa yehi haa telen kiikiiɗe, tawi hoɗo ngon fow jonnondiri wondema Aysatu yi'aaka. Himo nelanoo ko yaaye makko, haa nin o artaali. Jamaa on fow mooɓondiri ɗon. Mo kala hino lanndoo ko honto Aysatu woni. Yimɓe ɓen fow aani. Woɓɓe hino inna, ɓaa le o yaltaali ko nder saare nder gaa. O ƴoƴaali haa o waawa yaltude. O yaltaali ko nder saare nder gaa. Ko nder gaa o woni. On tuma, e nder ko ɓe lanndondirta kon, sukaaɓe goo immi, yehi ko feetuɗo on. Ɓe yurnoo, ɓe ndaara si tawii naa kanko jogitii Aysatu. Kono ɓe ndaari ɗon haa ɓe yi'aali Aysatu. On tuma non ɓe fuɗɗi yaltude yaha ko marseeji lanndoyoo. On tuma non woɓɓe fuɗɗi haalude, inna oo feetuɗo o holnaaki. Kala ko yi'uɗaa mo himo jogitii oo saaku makko. Mi anndaa ko honɗum waɗi worɓe men ɓen, ɓe jaɓitaali saaku oo feetuɗo, ɓe annda ko honɗum woni nder ton. Woɓɓe hino inna, ohe, ɗum ɗoo ko golle feetuɗo tun ni. Kala ko yi'uɗaa feetuɗo, a taway himo jogitii ñooge e saakuuji. Hay e fus alaa ko saaku makko ton si wonaa ñoogeeji. On tuma neene makko immi yehi ko galle yaayiraawo Aysatu on. O lanndii si tawii Aysatu hewtaano ton. O inni dey kamɓe ɓe yi'aali mo ɗon. Ɓe wayri yi'ude Aysatu ton gila neeɓi. On tuma tun yaaye Aysatu inni, ene yehi o lanndike feetuɗo on kadi so yi'aali Aysatu. On tuma tun neene Aysatu inni, ohe, men lanndoyaaki mo. Ko honno men waawata lanndorde feetuɗo? On gila o ari ɗoo, o heɓii ɗoo duuɓi jooni. On o anndaa hay e fus. Goɗɗo yaataa lanndagol feetuɗo si tawii o yi'ii paykun. Tawi kala ko yi'uɗaa oo feetuɗo, himo jooɗii joƴƴini oo saaku makko takko makko. Saa'iiji goo hara mo jogii gosorgal leggal, himo gosoo. O haajaaka hay e huunde. Si haaju waɗii ton, o wattonortaa yili e mum. Kala ko waɗi ko saare nder ton, himo jokki haaju makko. On tuma suka goo immoyii, ari tawi mo himo jooɗii. O inni, ene, a yi'aali ɗoo Aysatu, oy paykoy araykoy ɗoo yon fiju? O faaminkini, o anndaa hay ko wonaa haaleede. On tuma o honkiti himo jala. O jali ɗon haa ɓe wonɓe ɗon fow jali. On tuma mawɗo saare nden on ton, o nodditi worɓe ɓen fow, ɓe ari ɓe tummbondiri. O inni, ene, fii kun paykun ɗoo dey fuɗɗike aaninde en. Hannde wonii balɗe ɗiɗi o yi'aaka. E hino le ko paykun o woowaa yaltude nder gaa. Ɗoo le ko maayi en ko o woni, maa ɗun si tawii o maayi, maayi en furee makko. Onon sukaaɓe ɓen fow immee, yalton jindon ko ladde, yahon ko koɗooli wondi takko men ɗoo fow ɗaɓɓiton. On tuma tun goɗɗo wonɗo e nder maɓɓe nder ton o inni, ene, o lanndoyke kadi oo feetuɗo, yo woɓɓe e enen mawɓe ɓen ɗoo ɗo yo yahu lanndo feetuɗo on so o yi'aali Aysatu. On tuma tun mawɗo gorko on inni, o feetuɗo ɗo o ɓooyi ɗo, o anndaa ɗum. Hay si tawi paykoy koy fijay takko makko, kono o alaa ɗen hakkille maanditorɗe paykoy koy fow, maa wattanogol yili ko honto paykun rewi yehi. Jaraa hiɗon lanndo, yaltee ko saare jinɗum, yehee haa ko buruureeji fow ɗaɓɓitoyon. Ɓaa yehi haa neene Aysatu hino jooɗii kañum tun jemma, hino ugginii, hino wulla, hino jiɓii anndude ko honto ɓiɗɗo makko on woni. Heɓii balɗe ɗiɗi, hino fokkiti balɗe tati. O anndaa si ñaami, o anndaa si yari, o anndaa si tawii hino looti, o anndaa hay e huunde e telen senngo ɓiɗɗo makko on. Ɓaa yehi haa jemmini, lewru hino laaɓi pos, on tuma cuddi ndin jippi, koode hino jalbi. Feetuɗo on kanko tun himo jinna ko hakkunde galleeji maɓɓe nder ton. Aysatu heɓii balɗe tati, hay e gooto yi'aali mo, nanaali ko honto o woni wullirde, yi'aali batte teppe makko, yi'aali hay e fus makko. Ko o boobo mo duuɓi 6. Ɗum maapini neene makko moƴƴa. Yehi haa tawi jemma gooto wa'anay mo wa jonte, ñallal gootal wa'anay mo wa lebbi. Ɓaa weeti o immi o yehi ko fayɓe ɓen fottata ɗon fija. Kono ko tawi ɗon ko paykoy tun, o yi'aali ɗon ɓiɗɗo makko on. O jooɗii ɗon himo weemi. O woni ɗon haa o immi o fokkiti hutugol ko makko. Kono tawi ko kara han o yaarata, ɓanndu makko ndun fow maayi. O jooɗii ko hoore laawol himo miijitoo fii ɓiɗɗo makko on. On anndi tun no neene e ɓiɗɗo wa'i. Tentinii non paykun. Iwii ko woni boobo ɗo, ko metti jogaade ɗon. Hino fokkiti njanɗugol. Hino weli wondude. Kala ko wi'aa waɗay. Neene makko hino yiɗiri mo jikku makko ngun tun. Wonaa fii no paykun keccu. Wontani mo annde, suno e maapaare. Ko non woniri haa e nder lebbi, Aysatu yi'aaka, nanaaka. Neene makko muññi. Yimɓe saare nden ɓen fow fuɗɗiti woowandeeji maɓɓe ɗi ɓe wownoo waɗugol, yahugol marseeji e fottugol. Kono ɗum fow gila on tuma, yimɓe ɓe watti sikkitaade saare maɓɓe nden. Ñandeere goo kadi, weeti bimbi, debbo goo kadi neli ɗon paykun makko gorun yo yahu ko caangol ƴooganoya mo. Kun paykun ɗoo kadi ko paykun kelɗukun, markun wano duuɓi 7. Kan kadi ko o nananɗo neene makko, weluɗo wondude. Kala ko o nelaa, o yahay tinna o arta. Tawi saa'i kala neene makko nelay mo ko caangol, o yaha o arta. Nden ñande non, ɓaa neene makko nelii mo, o fokkiti yahugol ko caangol. Himo rewa takko fayɓe ɓen, hiɓe lanndoo mo so tawi o artay jooni ɓe fija. Mo jaaboo ɓe eyyo, himo yaade o ƴoogoya o ara. Ko neene makko neli mo. Kan kadi ko non o yaari ko caangol, o woni ton haa o artaali. Haa yehi haa ñalli seeɗa, neene makko kadi tawi cukalun mun kun artaali kadi. Hino ñalla tun. O woowaa yaarude non ko caangol o ɓooyoya. Ɓe sikki hara o yahu ko fayɓe woni to e fijugol. On tuma neene makko darii ko ɓorngol ɗon hino laƴƴa gite. Neene makko laƴƴi ɗon gite haa ronki, yi'aali mo. On tuma ɓe yalti kadi e ewnagol mo. Ɓe ewnii ɗon haa ɓe ronki. Ɓe yi'aali ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe nanaali himo nootoo. On tuma ɓe nuli ɗon suka yo yahu ko caangol o ndaaroya so tawi paykun kun alaa ton. On tuma suka on immi yehi haa ko caangol. Tawi siyohun kun hino jooɗii ɗon, kono yi'aali ɗon batte makko hay e nokku. On tuma ɓaa suka o yi'ii ɗum ɗon, o yi'aali paɗe makko, o yi'aali conci makko, o dogi kisan o yiltitii ko saare. Himo ewnoo, himo inna e ngol ɗoo kadi miñan makko majji. Himo nelanoo ko caangol, kono haa nin o artaali. O yehi ko caangol, ko siyo on o tawi hino jooɗii ton. Himo wutta faabe, himo inna o anndaa ko honɗun ari ko saare maɓɓe ɗon. On tuma jamaa on fow e ngol ɗoo kadi ɓe mooɓondiri. O ari o darii hakkunde maɓɓe. O inni ko neene makko neli miñan makko fii yo yahu ƴoogoya ko caangol arta. Miñan makko yehi, o woowaa ɓooyude. Yehi haa ñalli, ɓe yi'aali miñan makko. Neene makko ewnike haa ronki, miñan makko nootaaki. O inni jooni yo yahu ko caangol. O yehi ko caangol, kono ko siyo makko on o tawi hino jooɗii ɗon. O yi'aali ɗon paɗe makko, o yi'aali ɗon hay fus makko. On tuma yimɓe ɓen fow, mo kala fuɗɗii aanude kadi hula. Mo kala hino haala, inna e awa en anndaa ko honɗun arani en ko saare men ɗoo. E nde Aysatu yehi, ngol ɗoo kadi oo ɗoo yehi, hay batte on tigi yi'etaake, haa mi anndaa ko honɗun arani en ko saare men ɗoo. On tuma jamaa on fow yalti non, hino yaha, hino ɗaɓɓitoya, hino jinda ko caangol, hino liññita, hino ndaara so tawi o waalaaki ton nokku goo, hiɓe ewnoo. Ko non ɓe ewnori, ɓe noddi haa ɓe ronki, ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe ronki, ɓe yi'aali kun paykun cukalun. Yehi haa kiikiiɗe, yimɓe ɓen fow yiltitii ko saare, mo kala hino aani, hino maapi. On tuma rewɓe ɓen fow, mo kala fuɗɗii aanude non, jogitoo ɓiɗɗo mun, sabu na huli, anndaa ko honɗun ari ko saare maɓɓe ɗon. Yehi haa tawi jooni saare maɓɓe nde wownooɓe immaade bimbi law. Jooni hay si weetii, yahay haa ñalla si ɓe uddita. On tuma non, neene kun cukalun ɗoo kadi aani, sunii. Kala ko tawɗaa mo himo yoomi. On tuma non yimɓe saare nden ɓen fow watti haalindirande. Inna min doo mi hoolaaki oo feetuɗo. Oo feetuɗo arɗo ɗoo, ko goonga neeɓii himo ɗoo. Kono min mi hoolaaki oo e ɓee fayɓe men ɗiɗo luttuɓe ɗoo. On tuma suka goo inni, min doo mi hoolaaki oo feetuɗo. Kala ko yi'uɗaa mo himo jooɗii e ley kii lekki, himo ndaara feƴƴayɓe. A aray lanndoɗaa mo, o jokka e jalugol. O jaɓataa seedude e saaku makko on kadi. On tuma mawɓe rewɓe ɓen fuɗɗii haalande fayɓe ɓen. Inna fayɓe ɓen wata hay e gooto ɓattoyo oo feetuɗo. Wata hay e gooto yahu ton. Sabu na koy paykoy ɗoo ɗiɗo, yimɓe ɓen fuɗɗike haalude wondema feetuɗo on laaɓaa e mu'un. On tuma sukaaɓe ɓen fow tumbondiri kadi. Ɓe haaldi ɓe fotti yo ɓe immo ɓe yaha ɓe jaɓitoya saaku o feetuɗo, ɓe ndaara ko honɗum woni ton. Kono si ɓe haalii ɗum, sukaaɓe goo inna ohoy, o feetuɗo o heɓii ɗo hitaande gila o ari ɗo. O meeɗaa waɗude ɗo gertokun, o meeɗaa tooñude ɗo goɗɗo. Kala ko yi'uɗaa mo, himo jogitii gosorgal makko, himo gosoo, himo jooɗii e ley kii lekki. Hay ko marché si o yehi, kanko o ñaaɗaa, o waɗataa goɗɗo hay e fus. Min doo mi sikkaa ko kanko. Ɓe inni awa, jooni yo ɓe yahu tun ɓe essayo ɓe ndaara. Ko non ɓe yewtiri ɗon haa ɓe seedi, ɓe fottaali hay e huunde. Ko fewndo on tuma feetuɗo on kanko, himo jooɗii ko ley lekki ko woowi jooɗaade ɗon, himo joƴƴini saaku makko on takko makko, himo gosoo. On tuma yehi haa ɗum hewtoyi ko lanɗo maɓɓe o, o immini woɓɓe yo ɓe ar ko saare ton ɓe jinda, ɓe wattunora yili. Tawi jooni paykoy koy si koy fijude, neeniraaɓe maɓɓe ɓen fow aray daroo haa ɓe gayna fijude. Ko on tuma non yimɓe saare nden ɓen fow fuɗɗi woɗɗondirde o feetuɗo. Kono ɓe sustaa yahugol fii innugol ndaaray ko honɗum woni ko saaku. Tawi non yimɓe ɓen hino haala fii o saaku makko tun. Yo ɓe yahu ɓe ndaara ko honɗum woni ko saaku. Kono hay e gooto suusataa. Ñandeere goo ɓaa yehi haa niɓɓi, woɓɓe hino jooɗii, hino iwlo. Ɓe haldi si yehi haa weeti hannde, wata ɓe hulu. Yo ɓe yahu ɓe ndaara ko honɗum woni ko saaku o feetuɗo. Tawi wa fewndo ko ɓe haalata ɗum, kanko feetuɗo on, himo darii takko maɓɓe ɗon, himo nande ko ɓe woni haalude kon. Himo jogitii tuggordu makko ndun, himo kuuloo ɓe. On tuma non fuɗɗi waylude non yeeso makko ngon. Himo punnoo ɓe. Moggo woo o yehi o tawi ɓe ko ɓe woni haalde ɗon, haɓida e maɓɓe. Tawi himo jogitii laɓi. Jaka tuggordu ndun, naa ndun ɗon tun o jogitii, himo jogitorii laɓi. Yehi haa o faalaa yahude haɓida e maɓɓe, kono o anndi wonaa suka gooto wonɗo. So o yehii ɗon, ɓe waaway mo. Tawi non gila ko ɓee fayɓe ɗaa ɗiɗo majji, yimɓe ɓen fow mo kala watti jogitaade ɓiɗɗo mum. Hoore le o wonii ɗon e nder lebbi, o yi'aali paykun hino nelee, o alaa yi'ude kadi fayɓe no hino ara takko makko fijugol. On tuma o anndi yimɓe ɓen fuɗɗike mo sikkitaade. O watti jindude non nder ton jemma ɗon, himo seytini, mo partini gite. Ko feetinkinaare makko nde waɗunoo haa yimɓe ɓen fow haajaaka e makko. Yehi haa tawi ca yimɓe saare nden ɓen fow hino yurmaa mo. Ñandeere goo, haa yehi haa ni paykun goo yalti ko maɓɓe ɗon, himo darii ko yaasi. On tuma tun feetuɗo on noddi mo. Inni paykun arii, hino woni ɗoo ko mi faalaa ma okkorde. Aru yaaden ɗoo hila walliniɗaa ko takko saaku am. Ko piihoy ñaametee koy tun mi waɗi to. Yehi. On tuma paykun kun jokki mo. Hino jogitii ko tuggordu makko hiɓe yaada. Haa ɓe yehi ɗon haa nokku o inni yo jooɗo ɗon. O faaminkini o yahanay woni paakon ko takko lekki. Neeɓaali seeɗa tun o wuggi to o ardi e laɓi kin. Kun ɗon paykun kadi ko non kun ɗaɓɓitiraa ɗon haa ɓe yi'aali mo. Ɓe anndaa ko honto o woni. Tawi jooni ko ko binde laawi o arta o jooɗoo. Woowi hari ko ko ley lekki to o jooɗotoo. Jooni ko yo ar ko laawol o jooɗoo, faaminkinoo himo ɗaani. Rewɓe goo hara hino yahunoo ƴowugol. Ɗon o hittinta tinna, o tappa on tigi. O tappata on tigi ɗon, o waawataa waɗude hito. Yehi haa tawi jooni o alaa e suuɗorde fayda. Mo faaminkinii ko o feetuɗo, kono si yehi haa o weddike, maa yehi haa niɓɓi, o yaltay e ngii dolokkii ngel o ɓornii ɗon, o faaminkinii ko o feetuɗo. O waɗa golle makko adduɗe mo ko saare ɗon nde. O heñotaako, o hawjataa. Ko o sakkoto yimɓe ɓen ɗon, ko ko tawata ɗon yimɓe ɓen reway ɗon. Ko non o gollirta golle makko ɗen ko saare ton haa yehi haa niɓɓi. Tawi o heɓii embere ko o faalaa kon, mo ƴettude ɗum ɗon, o naata ko ladde. Jaka ko ladde ton, no woodi ton sukaaɓe goo kadi wonɓe ton. Cuurun huɗo gootum woni ko ladde ton. Ko ton o feetuɗo yahata si yehi haa niɓɓi. Hara woni balɗe o yahaali ko ladde ton. Tawi jaka ɗii duuɓi ɗi o woni ko saare ton ɗin fow, himo jooɗoo e ley leɗɗe, waala e ley leɗɗe. Hay si ndiyan ari o iwataa ɗon, himo wakkilli yahude haa tuuna tus, ɓornoo conci seekuɗi. Ɗum fow jaka ko fii no o heɓira jawdi. Ko woni golle makko, ko accugol haa paykun yalta, yaha o nanga kun, o taƴa hoore nden, o naɓana ɓee wonɓe ko ladde ton fii yeeyoygol ɓe. Wonaa paykun, wonaa mawɗo. Yimɓe saare nden ɓen fow hiɓe sikkude ko o feetuɗo, haa o wonii ɗon e nder duuɓi, hiɓe yurmaa mo. Kono jaka hari o janngay woni saare nden. O wattunoray yili woni yimɓe saare nden ɓen, ko honno ɓe wa'i, e ko honto ɓe yahata, e ko waqutu hombo ɓe naatata, e ko waqutu hombo ɓe yaltata. Jooni non o janngii ɓe, kamɓe ɓe anndaali o ari ko yimɓe maɓɓe ɓen o arani. Yehi ɗon haa o taƴi ko e buy, o immike o yehi ko ladde ton. So o hewti o tawi ɓen wonɓe ton, haray hiɓe teddini mo. Hiɓe inna, "E, an non hiɗa kelɗi, hiɗa ƴoƴi. Ndaari e ɗii duuɓi ɗoo fow a alaa arde. Kono ɓaa tun a fuɗɗike, ñande woo a ari. Han ko buy ƴoƴuɗaa. A yehi a feetinkinike ɗon haa yimɓe ɓen fow hoolike ma. Fewndo ɗoo ɗoo hay e gooto sikkataa hiɗa waɗde ɗum ɗoo." O inna, "Hee, kono faalaa goɗɗum, a jannganay ɗum tigi." Hara hiɓe pooɗondira mo. Mo kala hino inna ko kanko wonta client makko. Si ɓe naatii non nder ton, haray ɗum fow ko ko'e yimɓe waraaɓe adda, worɓe e rewɓe fow. Ɓe inna, "An sa jokkirii nii, ko jooni ɓuraa men men fow marugol mbuuɗi, marugol jawle." Tawi nde o ari, o yoɓay mo mbuuɗi buy, yo yahu tinna o arta kadi. Yehi haa ɓe yoɓii mo, o yalti ko ladde to, himo artude kadi o jooɗoo ko takko laawol. Hara himo jogitii gosorgal makko, himo faaminkinii ko o feetuɗo. Ko ɗum ɓe innata, gaño maa on o woɗɗaama, wujjoowo ma O woɗɗaama. Hannde himo ari ko saare ɗo, himo faaminkini ko o feetuɗo. Jaka kanko himo anndi ko honno woni addude mo ko saare ɗo. Ko tawata o anndaaka, o wowondira hay e gooto, o jaɓataa haalude. Ko ɗum wonaa mo kala hoolete. A yi'ay ɗo woɓɓe tawa hiɓe feetinkini, sikkaaɓe ko ɓe feetuɓe. Annda hara ko haaju maɓɓe on ɓe arani. Si hawri ko wano fewndo men ɗo, woɓɓe hara ko yeeyugol haa ko haɗaa ko ko maa conndi haɗaandi ndin. Woɓɓe kadi hara ko ɗaɓɓitayɓe kumpite, ellen senngo ko gendarmerie maa ɗum ko police. Ɓe fow hara ko haaju maɓɓe ɓe arani. An si a yi'ii on tigi, sikka on tigi ko cukalel foyle mawel nii tun. Annda hara kanko himo anndi ko honɗum addi mo. Ko non o jooɗorta ɗon haa ñalla. Yehi haa tawi jooni o wattii defande hoore makko. Kono ɗum fow o ɓornotaako conci moƴƴi. Kala ko tawɗaa mo kadi himo sanciti. Ɓaa himo anndi o jokkii ɗee golle ɗoo ko e nder lebbi seeɗa tun. Hara yo iwii ko o woni ɗon. Yimɓe saare nden ɓen fow ɓe sikkiti mo tun. Kono ɓe hoolaaki himo waɗa sigu ɗii piiji. Ɓe hoolaaki kadi ɓee wonɓe majjude ko saare maɓɓe to yiitetaake, mo anndi fii maɓɓe. Tawi jooni o wattii jinndude non ko nder saare maɓɓe nder ton. Sabu na woowi hari ko ko takko leggal o jooɗotoo. Jooni o yaltay o jinnda, o ndaara ko hedde honto yimɓe ɓe yahrata, ko honto ɓe fottata, ko honto ɓe ƴoogoyta. Kala ko o anndi ɓe yahay, o yaha o jinndoya ton fow fii yo anndu. Saa'iiji goo accay haa rewɓe ɓe yaha golloya ko geseeli, ɓe ronndoo ñaameteeji maɓɓe, ɓe arta. Hara himo jokkiti ɓe, himo faaminkini o weela, ko fii yo ɓe okkor mo ko o ñaama. Ko non o jokkirta ɓe, o annda ko honto ɓe yahata golle, fii yo anndu mo kala ko honto o hoɗi. Yehi haa tawi jooni saa si ɓe tawi mo himo jooɗii, tawi ɓe ronndii ko ɗuuɗi, ɓe halfinay mo ɗon donngal goo ɓe feƴƴa. O debbo ɗoo non yehi haa o sikkitii o feetuɗo. Tawi saaku makko on jooni o suuɗay mo. Ñanndere goo immi o yehi o tawoyi moodi makko. O inni, "Ndaaro, min mi hoolaaki o feetuɗo wonɗo ko men ɗoo. No o wa'i nii a sikkay o hino mari hakkil. Saa'i kala mi reway ɗon mi yaha ko ngesa. Mi wattunoray lisaaji goo tawa himo jokkiti lan. Si o anndii mi yi'ii mo, o dogay kecan o yiltitoo. Si mi iwrii ko mi yehi ton, mi aray mi tawa himo jooɗii. E hoore kadi si mi halfinii mo ko mi addori kon haa ɗoo, o memataa, o waɗataa hay e huunde." O inni, "Min mi hoolaaki. Mi anndaa si tawii o wonaa kanko woni warde ɓee wonɓe mayde ɗoo. En alaa yi'ude batte maɓɓe hay e nokku." On tuma moodi on debbo ɗon, o inni mo yaade o ndaaroya si tawii ko goonga. O noddi ɗon sukaaɓe seeɗaaɓe fii yo ɓe yaadu. On tuma tawi on suka ɗon himo jogitii jaasi. Ɓe ari haa ɓe hewti, ɓe tawi ɗon feetuɗo on himo jooɗii. O hewtu tun, ɓe hunndi mo. On tuma tun o haaci. O inni, "Ko honɗum faalɗon? Ko honɗum faalɗon lan waɗde? Kere ɓaa mi alaa ɗoo walloowo ne, on faala lan jinngude?" Himo inna, "Accitee lan, wata waɗan hay e fus. Mi araali ɗoo tooñugol on, min kadi wata on tooña. Kala non meemuɗo lan, kala meemuɗo lan, mi imminay jinna e makko. Hiɗon anndi mi meeɗaa haalude, kala meemuɗo lan, mi imminay jinna e makko." On tuma ɓe fow ɓe yilditi, ɓe huli ko o haali kon. On tuma tun ɓe fuɗɗi innude, "O anndaa hay fus ko ko wonaa haaleede. O ko feetuɗo ni. Ɓaa duuɓi buy himo ɗoo, wonaa o watta kon ko sikkitiɗen ɗoo." Himo jala. On tuma ɓe fow ɓe inni, "O ko feetuɗo kan. O ko feetuɗo ni, o anndaa hay e huunde. Hiɗen arde fii piyugol mo, himo jalude en." On tuma kamɓe ɓe fow ɓe haaldi ɓe inni yo ɓe accu ɗon. Wonaa kanko woni waɗude. On tuma ɓe fow ɓe hooti. Ñanndere goo, tawi dannaajo goo hino yahunoo waañugol ko buruure. Tawi nden ñannde, feetuɗo on hino fokkitunoo yahugol ko ladde to. O nanu tun hito dannaajo o yehi o ɓawnitii ɗon nokku. On tuma dannaajo on anndi kesan goɗɗun hino takko makko. On tuma o heƴiti. Kan kadi o yehi ɗon e ɓaawo lekki o ɓawnitii. Neeɓaali seeɗa tun, feetuɗo o yalti kesan, fotti e dannaajo on. Tuma ɓe darii, ɓe fewtondiri. On tuma tun o dannaajo ɗoo ndaari, tawi annditii o feetuɗo. No o annditirnoo mo no hannde e no o wa'i ɗoo nii, oo ɗoo nanndaa e feetuɗo. No woodi ko o woni waɗde. On tuma o gerdi e makko ɗon haa o fooli mo, immi o hooti ko saare himo doga. Ɓaa o hewti, o inni o yi'ii feetuɗo on, o fotti e makko ko buruure. Ko ɗum waɗi haa o arti jemma ɗoo, o woowaa artude jemma. Tawi yimɓe hino jooɗii, hino hiira. Sukaaɓe ƴoƴuɓe tun, hiɓe haala piiji wonɗi feƴƴude ɗin ko saare maɓɓe ɗon. O inni o yi'ii feetuɗo on. On ɗon wonaa feetuɗo jaka. Ko haaju makko o jokki. O inni ɓaa mi yi'ii mo. O yi'i kadi mi yi'ii mo. Ari o darii ko laawol. Gite makko ɗen hino wa'i wa yiite. Ko ɗon min gerdi haa mi hettori hoore karahan. Wonaa feetuɗo ni. Ko neɗɗo bonɗo ni. Mi anndaa si tawii ko jinna, e si tawii ko honɗum. Kono ɗoo oo ɗoo wonaa o feetuɗo. Hino woodi ko o woni suuɗude. On tuma ɓe yewti ɗon haa ɓe haaldi jooni, si ɓe yi'ii mo, yo ɓe lanndo mo ko honɗum o faalaa waɗde ko saare maɓɓe to. Nden ñannde ɓaa yehi haa weeti, haa ñalli paykoy koy fow accitaa, koy fow koy yalti, koy yehi koy fotti ko koy woowi fijude ɗon, e koy fija. Ɓaa ɓe fijii ɗon haa feetuɗo on aroyi kadi jooɗii ko ley lekki. Paykoy koy fow ari jooɗii, haa ɓe nani mawɓe maɓɓe hino haala. Ɓe ari ɓe inni yo feetuɗo on hollu ɓe ko honɗum woni ko nder saaku maɓɓe to. Himo lannditoo ɓe wi'i ɗon honɗum, ɓe inna men faalaa yi'ude ko woni ko saaku maa kon. On tuma tun paykun goo inni, "Enee, an ko a feetuɗo?" On tuma tun kamɓe fow payɓe ɓen ɓe jali. Kan kadi o jali. Himo fijida e maɓɓe. Yehi haa o waalinkini, o faaminkini, o ɗaanike. Paykoy koy fow hino fija takko makko ɗon. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow inni, "Oo suka ɗoo, oo feetuɗo ɗoo, yo ɓe ndaaru fii makko." Sabu no ɓe hoolaaki mo, haa fayɓe watti Fii yaade jooni takko makko suusitiimo. Oya tuma hari ɓe suustaamo, kono e ngol ɗoo kadi ɓe suustiimo. Ɓe anndaa ko honɗum aroyta ɗoo. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow mooɓodiri kadi. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow mo kala jiɓi anndude ko honɗum waɗata. Rewɓe maɓɓe fow huliino. Sukaaɓe maɓɓe ɓen ɓe waɗa ɗon meema itta. Haa nin ɓe ronku yahude inna yo ɓe ndaaru ko honɗum woni ko saaku feetuɗo on kon. Yehi haa ñanndere goo ɓe haldi yo ɓe yahu ɓe nannga mo. Ɓe mooɓondiri ɓe sukaaɓe buy ɓe yahana. Wa fewndo on tuma lanɗo saare maɓɓe nden humpitike. Suka hino ko saare to wondema yimɓe ɓen fow hino huliti mo. Sabu na piiji buy feƴƴii to. Ɓay on lanɗo ɗon hino mari ɗon jiwo. Jiwo moƴƴuɗo, welɗo wondude, moƴƴuɗo jikku. Saa'i nde o yalti ko palais o, so o yalti ko fulawaaji, yimɓe ɓen fow aray e ndaarugol mo, o yewtida e maɓɓe, o fijida e maɓɓe. Kanko himo yiɗi laamateeri ben makko ndin fow senndira, oo ɗoo hino mari, maa oo ɗaa alaa, o aray o fijida e maɓɓe, o jalida e maɓɓe. Ñanndere goo non himo jinndanii tun, o ari o tawi oo feetuɗo hino jooɗii. Tawi o naniino hiɓe haala fii makko. On tuma tun o inni, "Ene, ko fii honɗum waɗi haa yimɓe ɓee ɗoo fow hino hulu ma?" On tuma feetuɗo on jokki haaju makko, o jaabaaki oya. On tuma tun jiwo goo mo o wondi inni, "Wata a ɓatto oo. Parce que yimɓe saare nden ɓen fow inni ɓe hoolaaki mo, wata a ɓatto." On tuma tun jiwo on inni, "Ohe, neɗɗo ko neɗɗo to. Hay si tawii ko feetuɗo, o du'aaka jogitoreede wa mummuntehu, mo du'aa yewtideede e fijideede e walliteede e okkoreede ko ñaama." Nden ñande ɓaa ɓe hooti, hibbinde ñande, ɓiɗɗo lanɗo o ari o addani feetuɗo on ñaametee. Tawi saa'i kala jooni o addanay feetuɗo on ñaametee. Ko on tuma ɗoo feetuɗo on anndi oo ɗoo ko neɗɗo moƴƴo, welɗo wondude. On tuma o inni, "Awa a jaaraama, albarka. Mi weltanike ma moƴƴa, sabu na an ko a moƴƴo." Gila on tuma, saa'i kala saa'i, ɓiɗɗo lanɗo on o aray o tawa feetuɗo on no jooɗii, o weƴƴita o jooɗoo, haray mo faalaa yewtudude e makko. Yimɓe saare nden ɓen fow haray hino ndaarida ɓe. O jogitori oo feetuɗo wa neɗɗo timmuɗo, sabu na kanko ko o neɗɗo moƴƴo. Kala ko o yi'i hino bona, o moƴƴina, himo weldi e yimɓe ɓen fow. Ko non o jokkiri e arugol takko oo feetuɗo. Yi'i haa yimɓe saare nden ɓen fow humpitii ɓiɗɗo lanɗo on aray ko takko feetuɗo on. Watti jooni si o ari, yimɓe ɓen fow aray ndaara. Oo jiwo o laaɓu ɓernde, moƴƴi jikku. Ko ɗum waɗi haa himo arde o jogitora oo feetuɗo wa neɗɗo timmuɗo, wa neɗɗo moƴƴo. On tuma ɓaa jiwo on hooti, on tuma o inni, "He, awa e ngol ɗoo non, mi heɓii ko wonaa ɗaɓɓeede kon. Mi hawrii Alla arsikii lan. Mi hendike hoore oo ɗoo jiwo. Mi yehii ko hooreeɓe amen to, min nayi oo ɗoo ko ɓiɗɗo lanɗo on ni. Ko mbuuɗi buy, ko jawle buy mi lanndotoo ɗoo. Haray mi accitay ɗum ɗoo kisan." Gila non ɓiɗɗo lanɗo on ari ɗoo, anndi ko ɓiɗɗo lanɗo on ni, o annditi ɗum ɗaa. Tawi kala ko o jooɗii, o miijitagol ko honno o gerdata haa o waawa weddaade e ɓiɗɗo oo lanɗo. Kono himo anndi ko ko newotoo non fii yo ɓe weddudu. Sabu na jiwo on ko jiwo moƴƴo, welɗo wondude, laaɓuɗo reedu. Ñanndere goo ɓaa weeti, ɓiɗɗo lanɗo on wayni, inni hino yahude ko fulawa, hino woodunoo ton feetuɗo, yaha o ndaara si tawii himo e jam. Ben makko newnani mo. Tuma o immi, o yehi ko fulawa ton. Nden ñande ɓaa o yehi, yehi haa jemma, o artaali. Yehi haa ɓe fermi baafe kuuru ɗen fow ko palais ɗon, ɓiɗɗo lanɗo on artaali. On tuma tun miñiraawo makko on immi yehi tawoyi lanɗo on. Ari inni, "Baabe, min de mi yi'aali jaaja haa jooni. Honto waynoo on himo yaade?" On tuma tun lanɗo on inni, "Yahu waaloɗaa haa weeta. Jaaja maa hino yehi ko fulawa, lan anndi ko ton o waaliroy. Ɓay yimɓe ɓen fow hino yiɗi mo." On tuma ɓaa yehi haa weeti, o nodditi mbatulaaɓe makko ɓen fow ɓe ari. O inni, "On fow, miɗo nelude on ko fulawa, yahanee lan ɓiɗɗo an on, sabu na ko ton o waali hanki. Ko hanno mi immina on jemma, ko ɓaa hari hilan ronki." On tuma ɓe fow ɓe mooɓondiri, woɓɓe hino ƴawi pucci, ɓe yehi ɓe naatoyi ko fulawa ton. Ko non ɓe jindiri haa jindi ton haa ɓe ronki, ɓe noddi haa ɓe ronki. Hay e gooto alaa nootaade. Kala ko ɓe yehi ɓe lanndii kadi, ɓen tigi inna ɓe yi'aali mo, o waalaali ko maɓɓe. On tuma jamaa on fow tumbondiri jemma ɗon. Hiɓe inna e ngol ɗoo kadi ko ɓiɗɗo lanɗo on majji. Ngol ɗoo non, jamaa on fow yalto, si wonaa ɗum ko en fow naɓetee. Yimɓe ɓen fow huli non. Mo kala hino lanndoo ko honɗum heɓi o, ko honto o wonnoo, ko honde tuma o arnoo ɗon. E nder ko ɓe yewtata kon ɗon, ɗum mawɗo debbo yalti hino jogitii tuggordu. Ari inni, "Hey, koy yo sukaaɓe." O inni, "Mi ɓooyii nande hiɗon haala fii oo feetuɗo wonɗo ɗoo. Haray e hannde mi yamiray on yo yahu ndaaroyon ko honɗum woni ko saaku oo feetuɗo. Wata on hulu, wata on aamu. Immee yahon. Hiɗon jogitii oo suka wa feetuɗo. E hoore saa'i kala a taway saaku makko on hino heewi. Yahee ndaaroyon mo." On tuma yehi haa ɓe lanɗo on immini ɓen humpitii ɗum. Ɓe huɓɓi jowli hiɓe yaha. Ko non ɓe jinniri haa ɓe ari ɓe tawi oo feetuɗo hino jooɗii. On tuma tun hooreejo garde corps ɓe ɓen ari, inni, "Enen, an ko honɗum joƴƴin maa ɗoo jemma? Kala ko yi'aɗaa hiɗa jooɗii e ley kii ley. Ko honɗum taw woni ko saaku maa ɗoo?" On tuma tun o inni, "Yawtee accon lan, yawtee selon lan. Mi anndaa on, on anndaa lan. Min wonaa mi neɗɗo bonɗo. Oo ko woni ko saaku an ɗoo, ko jinna woni nder ton. Si on meemii ɗi, on feetay." Himo haala, himo faalaa yo ɓe hulu. Kono e ngol ɗoo, haa ko lanɗo on immini ɓee ɗoo, ɓe haajaaka e ko woni haalde ko. On tuma tun goɗɗo immii kisan, wogganii saaku on. On tuma tun o woggi himo haaca, fokkiti ƴettoygol saaku on. Tun suka goo ƴetti saaku on jogiti. On tuma ɓaa ɓe ƴetti oo saaku, ɓe naɓi mo ɗon nokku ɓe joƴƴini. Ɓaa ɓe udditi, ɓe uddudu tun, ɓe tawi ko hoore ɓiɗɗo lanɗo maɓɓe on woni nder ton. On tuma jamaa on fow mo kala ŋalɗi, kala aani. Bonɗo ko bonɗo tun. Oo debbo ɗoo ko ɓiɗɗo lanɗo moƴƴo. Ɗoo o accutude ko o woni waɗde kon, o yewtida e on ɗon, o waɗaali ɗun. O ndaaru o tawi oo ɗoo ko moƴƴo, o inni o heɓii feere no o heɓira jawle buy. On tuma ɓe nangi mo, haɓɓi mo, fokkintini mo ko palais. Jawle ɗi ɓe naɓornoo ɗin fow, ɓe liɓi ɗi ko ley sulehi ɗon ɓe yehi. Ko non ɓe jogitori mo, ɓe naɓi mo, ko ɓe hewtoyta ko palais, tawi ndiyan hino ara. Haa yehi haa weeti, yimɓe saare nden ɓen fow fokkiti yahugol ko lanɗo on. Woɓɓe hino wulla, jaka ko oo feetuɗo ɗoo wari ɓiɗɗo maɓɓe on, maa wari ben maɓɓe, maa ɗun wari kotiraawo maɓɓe. Fow mo kala hino seytini, hino wulla, hino yaha ko palais. Tawi hiɓe haɓɓi oo, ɓe haɓɓi mo haa yoori ken, hiɓe daasa, hiɓe wippondira mo, hiɓe yaha. Ɓaa ɓe hewti, ɓe tawi lanɗo on hino jooɗii, ƴetti mo, ɓe jiccini yeeso lanɗo on. On tuma tun, ɓe inni lanɗo on, ko oo ɗoo wari ɓiɗɗo mon on. Himo jogitii saaku, heɓii duuɓi, himo wondi e makko. E ngol ɗoo ɓaa men yehi, men yehi men ndaari on saaku ɗon. Ko men ndaarunoo saaku on, ko mawɗo debbo haalannoo men, inni men yo men yahu, men ndaara oo feetuɗo ko honɗun o jogitii. Jaka o feetinkini, o feetaaki. Jaka o nangiino ɓiɗɗo maa on, o warii mo, o taƴii hoore makko nden, himo mari ɗon, himo habbii woɓɓe goo kadi so o warii ɓen non, on tuma non o immoo, o naɓa ɗun ɗon. Tawi yaasi on hino heewi tew yimɓe, mo kala hino seytini no ndaara. On tuma tun lanɗo on inni, ene, an a heɓaali goɗɗo goo mo waraa si wonaa laamateeri an ndin? A heɓaali kadi e nder laamateeri an ndin fow ko waraa si wonaa ɓiɗɗo an on? E awa an hiɗa suusi reedu. Mi warete warande nde goɗɗo meeɗaaka wareede. On tuma tun o inni, lanɗo on ko goonga. Ɓee yimɓe saare ɗoo ɓe sikkude lan ko mi feetuɗo. Mi wonaa mi feetuɗo hannde, wonaa mi feetuɗo janngo. Ko mi arunoo, mi faaminkini ko mi feetuɗo. Tawi mi faala janngude saare maɓɓe nden. Mi jannga sukaaɓe maɓɓe ɓen, mi ndaara ko honto ɓe yahata golle, ko honto ɓe ƴoogoyta, ko honde tuma ɓe waalotoo, ko honde tuma ɓe yaltata. Paykoy maɓɓe koy, ko wagutu hombo ɓe yaltata, ko wagutu hombo ɓe naatata. Haray non oo ɓiɗɗo mon ɗoo, wonaa oo ɗoo tun mi wari, mi warii buy. Ko honɗun non waɗi haa mi wari ɓiɗɗo mon on? Min ɓe mi woni golludude ɓen. Si a warii neɗɗo anndaaɗo, neɗɗo tedduɗo, si a naɓii nden hoore ɗon, haray a accii warugol hankadi. Ko ɗun waɗi haa mi suusi warugol ɓiɗɗo mon on. Ɓaa non Alla nangii lan, ko ɗun waɗi. Kono hari mi inniino mi yahu. Min jooɗii ɗon, hilan sikkitii haa arɗon nanguɗon lan. Haray non mi haalanay on, wonaa min tun. On tuma tun lanɗo on inni, eyo, wonaa an tun goy. Si a gaynii haalude, mi lanndo maa ɓen ɓe wonɗaa yeeyude ko honto woni. On tuma o tindini. On tuma lanɗo on inni, yo ɓe immo ɗon kisan, ɓe yaha haa ko o tindini ɗon ɓe ndaara. On tuma ɓe immii, ɓe seppi, ɓe seppi haa niɓɓi. Ko ɓe ɓattoytoo ton, tawi ko jooli ɓe jogitii, ɓe jinda e ndee ladde. Ɓaa ɓe yehi haa ko o tindini ɓe ɗon, ɓe yi'ii cuurun huɗo kun, ɓe hewti ɓe hundi cuurun huɗo kun fow. Tawi ko ɗon oo feetuɗo wownoo addude ko e yimɓe yeeyita. On tuma sukaaɓe ɓen fow ari, sunni ɗuma on, sunni cuurun huɗo kun, ukkondiri e maɓɓe, haɓidi e maɓɓe, gerdi e maɓɓe haa nangi ɓe fow, sunni takko ko ɓe woni ɗon fow, ɓe nangi ɓe, ɓe wari ɓe ɓe fow, ɓe hootiti ko saare. Tawi yimɓe saare nden ɓen fow hino seytinno, hino wulla ɓe yimɓe maɓɓe waraaɓe. On tuma mawɓe saare nden ɓen nodditi sukaaɓe ɓen fow, inni awa e hino on ɗoo. O yi'ii ko ko feƴƴi ko saare men ɗoo. Gila hande ndee saare ɗoo, koɗo aritataa ɗoo, feetuɗo aritataa ɗoo. Kala feetuɗo yi'aaɗo ɗoo, o warete. Haray kadi non, hiɗen du'aa janngude e oo feetuɗo ɗoo. O hewtii ɗoo, o hollii en ko o feetuɗo. O hollii en kadi himo yiɗi fayɓe. Jaka ɗun ɗon fow, o faalaa en janngude, annda ko honto ɓeɓɓe men ƴoogiroyta, ko honto remiroyten, ko honto ñalleten, ko saa'i hombo waalotoɗen, ko saa'i hombo immotoɗen. Sukaaɓe men ɓen, ɓe du'aa en wallitaade, wattonora yili moƴƴo saare men. Sifa ɗun ɗoo wata waɗutu ɗoo. Ɓiɓɓe men buy yehii ɗoo e hoore welsindaare men, anngal wattonorgol yili. Haray taalol men ngol hannde ko ɗoo ngol woni haaɗude. Haray non ko honɗun wonɗen janngude e ngol taalol ɗoo? Ko honɗun janngeten e ngol taalol? Ko janngeten e ngol taalol, bonnoowo ma on, ko takko ma o wonta, a woɗɗondirtaa e goɗɗo saare e saare, o bonnana ma. Neɗɗo bonɗo kadi, ko jikku moƴƴo ardata. Faalaaɗo ma bonnude, waawɗo bonnude on tigi tigi, o hollirtaa himo faala ma bonnande. Kala mo yi'uɗaa hino kambana ma, hino haala ko ɓuri kon, on non ko seytaane woni mo haalande. Kono kala mo yi'uɗaa hiɗa haɓidi e makko, himo deƴƴi. Kala ko wadduɗaa e makko, himo fanki buɗe, wattonor yili e makko moƴƴa. Ko on ɗon ɓe innata deƴƴuɗo mo kuuɗe. Mo deƴƴi kono, ñande o jaabi ma woo, a yejjitataa ngal jaabawol ɗon. Haray ko ɗun oo feetuɗo ɗoo holli yimɓe saare maɓɓe nden. Ɗimmitel mun kadi, wonaa mo kala hooletee. Wonaa mo kala accetee e suudu maa ɗum e saare. Haray en e vidéo goo kadi, si Allah jaɓi. Ado ɗum, en salminay ɗoo ɓee winnduɓe inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire ji. En fuɗɗoray ɗon Mariama Siré, depuis ton e Gambie, jeyaaɗo ton e Timbi Madina, wo himo hiwroo ɗon moodi makko Mamadou Aliou, depuis ton e Gambie, hara yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Mariama Diallo. Salminen ɗon kadi Haruna Ly, Madi Boubou City. En salminay ɗon kadi Yusufu Diallo Dalaba Boje, depuis ton e Allemagne. En salminay ɗon kadi Mariama Bari, Madame Ba. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. En salminay ɗon kadi Fatima, aray o weltanaama, wo hiɓe faala chaque 4 jours, maa ɗum 5 jours, waɗen vidéo. Wallahi on tigi no faala, kono ko golle hoy yimɓe on tigi jogiti. Wonaa no faalira o heɓirta tan. Salminen ɗon kadi Hamidou Ba Pita Sangare, wontirɓe ton e leydi Sierra Leone. Haray ɓe weltanaama, miɗen lanndo say madame ɓen hino e jam. Salminen ɗon kadi Modi Seck, wontirɓe ton e leydi Senegali, Thiès, haray ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Abdullahi Boke, depuis ton e Cap Vert, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Ibrahima Kute Kunda, depuis ton e Espagne, Girona, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Salminen ɗon kadi Bassirou Balde, Modi Salimatu e Mbaalo, haray onon kadi on weltanaama, on jarnaama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. En salminay ɗon kadi Mamadou Saliou Jimmeya Diallo, depuis ton e Dakar. Wo hara himo salmina ɗon séri makko Fatoumata Jimmeya Diallo e Adama Hawa Jimmeya Diallo, depuis ton e Jimmeya. Haray yo Allah waɗu barke ko dewle mo. En salminay ɗon kadi Mamadou Diang Koundara, haray ɓe weltanaama. En salminay ɗon kadi Mamadou Aliou Diallo, wontirɓe ton e leydi Espagne. En salminay ɗon kadi Aissata Mal, haray kanko kadi o weltanaama depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Ousmane Diallo. Salminen ɗon kadi Hassatou Diallo. Salminen ɗon kadi Alpha Diallo depuis ton e Gambie. Salminen ɗon kadi Amadou Fode, wontirɓe ton e leydi Sénégal, Louga, jeyaaɗo Baata, on weltanaama. Salminen ɗon kadi Mariama Ba. Salminen ɗon kadi Mamadou Moutar Diallo, Mali Bourowal Petit. Salminen ɗon kadi Bayje Sow, jeyaaɓe leydi Gambie, wontirɓe ton e Italie. Salminen ɗon kadi Jeynabou Ba Boke. Wo hara yen hiwrano mo ɗon Paykun Juntu. Paykun Juntu, taali e tindi ka Paykun Juntu. Haray ko waawata wonde wo, ɓe fow ɓe hiwraama, ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Mari Ba, wontirɓe ton e leydi Gunaas, ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Salminen ɗon kadi Mariama Touré Selin ton e Senegali. Salminen ɗon kadi Tigidanke Diallo, wontirɓe ton e leydi Sierra Leone, jeyaaɓe Timbo. Salminen ɗon kadi Nenne Diallo Bofa. Salminen ɗon kadi Fatoumata Dioum, depuis ton e Espagne. Wo haray himo salmina fow. Salminen ɗon kadi Hawa Mo Maaja, depuis ton e Gambia. Haray o weltanaama, on jarnaama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. En salminay ɗon kadi Mamadou Mumini Diallo, Teliwel Ley Saare. Haray o weltanaama. Salminen ɗon kadi Jeynabou Bari mo Abdullahi Diallo, wontirɓe ton e leydi Gambie. Salminen ɗon kadi Salamata Diallo, wo haray bonne continuation, onon kadi o weltanaama. Salminen ɗon kadi Aissata Malaɗo Dioum, depuis ton e Espagne. Salminen ɗon kadi Ousmane Bos Koundara Kappara, depuis ton e Espagne. Salminen ɗon kadi Mariama Diallo, depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Fatoumata Ba. Salminen ɗon kadi Mamadou Ly, Dakar Malika. Salminen ɗon kadi Mamadou Diang Koubiya Tunteba, depuis ton e Côte d'Ivoire. Haray o weltanaama. Salminen ɗon kadi Ramatullahi Diallo. Salminen ɗon kadi Jamilatu Ba Petit, depuis ton e Sénégal, Cité Takko. Salminen ɗon kadi Ousmane Diallo Jamiu mo Ceerno Mamadou Saliou Konté, depuis ton e Dakar, précisément Guédiawaye. Haray o weltanaama. Salminen ɗon kadi Diallo Alpha Yahya Kulkule Koundara, wontirɓe ton e leydi Espagne, Barcelona. Salminen ɗon kadi Abdullahi Ba, Senegali, wontirɓe ton e Espagne. Salminen ɗon kadi Diallo Mariama. Salminen ɗon kadi Mamadou Aliou Diallo. Salminen ɗon kadi Rougiyatu Sall Telimile, wontirɓe ton e leydi Gambie. Salminen ɗon kadi Ibrahima Sow, wontirɓe ton e leydi Italie. Salminen ɗon kadi Mariama Siré mo Samba Sinke Bantan, depuis ton e Gambie. Salminen ɗon kadi Yaya Ba, jeyaaɗo leydi Sénégal. Salminen ɗon kadi Idrissa Diallo, depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Balde Mamadou Diang, Fogo depuis ton e Guinée Bissau. Salminen ɗon kadi Mariama Ba depuis ton e Tene Tamire. Salminen ɗon kadi Mamadou Kande Madinatul Huda, haray on salminaama. Salminen ɗon kadi Hulay Ba wondirɓe ton e Madina Gunaas. Salminen ɗon kadi Amadou Diallo. Salminen ɗon kadi Aissa Diallo mo Algasimu. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Ba Youssouf depuis ton e Roma. Salminen ɗon kadi Aissatou Sadio Diallo wontirɓe ton e leydi Senegali. Salminen ɗon kadi Mamadou Diam Ba depuis ton e Conakry Samataran woko Bade Kunteba. Salminen ɗon kadi Samba Camara depuis ton e Italie. Salminen ɗon kadi Petit Mamadou depuis ton e Côte d'Ivoire. Wo himo hiwro kala abonniɗo. Salminen ɗon kadi Aissatou Bari depuis ton e Senegali. Salminen ɗon kadi Mamadou Alpha Bari depuis ton e Pita Bantingel. Salminen ɗon kadi Diallo Alpha Mahmoud Laafu Sareya. Wo haray himo salmina abonné ɓen ko Taali Tindi Pular TV. Wo haray yo fow abono, like, partage. Salminen ɗon kadi Mamadou Kali Ba. Wo haray himo salmina kala abonnéjo. Salminen ɗon kadi Mamadou Alpha Diallo depuis ton e Côte d'Ivoire. Wo haray yo fow aru abono. Salminen ɗon kadi Ismaila Diallo. Salminen ɗon kadi Daouda Diallo ton e Senegali Louga. Salminen ɗon kadi Ibrahima Korka Diallo Kundara Badiar depuis ton e Italie. Salminen ɗon kadi Algasimu Diallo Yaali Popo Dara. Salminen ɗon kadi Paykul Labe Popo Dara Hoore Yaali. Salminen ɗon kadi Zar Zar. Salminen ɗon kadi Diallo Boubacar Kiña depuis ton e Dakar. Salminen ɗon kadi Bari Mariama mo Jamba depuis ton e Ziguinchor. Salminen ɗon kadi Mamadou Camara depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Moktaru Diallo depuis ton e Sénégal Dakar Plateau. Wo haray himo hiwro ɗon pati makko Bela wontirɓe ton e leydi Guinée Bellal. Wo haray o salmini fow kadi. Salminen ɗon kadi Kajjatu Diallo wontirɓe ton e leydi Mauritanie Yamaha. Salminen ɗon kadi Boubacar. Wo himo hiwro ɗon kadi séri makko Maymuna. Haray o weltanama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Sadio Mané Kundara Weeli Ngara Senegali. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama. Salminen ɗon kadi Hawa Camara mo Nene Halimatu Bari wontirɗo ton e leydi Senegali Yera. Haray on weltanama, on jarnama. Salminen ɗon kadi Abdoulahi Diallo depuis ton e Dakar Arena. Salminen ɗon kadi Mamadou Dia. Wo haray o wolɗama hari Taali Tindi Pular TV. O wayri nande cloche on kon himo sona. Haray meɗen tori yaafuye moƴƴa ko na seeɗa. Ɗe balɗe ɗo hari hilan voyage kadi. Salminen ɗon kadi Fatoumata Binta Diallo depuis ton e Gambie. Salminen ɗon kadi Dieynabou Diallo ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Aissatou Boke depuis ton e Gambie. Salminen ɗon kadi Hajja Hulaymatu Diallo, o weltanama. Salminen ɗon kadi Binta Camara, haray onon kadi o weltanama. Salminen ɗon kadi Ibnu Ba, haray kamɓe kadi ɓe weltanama. Salminen ɗon kadi Boubacar Ba depuis ton e Dakar Mermoz. Salminen ɗon kadi Mamadou Yaya wontirɓe ton e leydi Gambie. Salminen ɗon kadi Ibrahima Ba depuis ton e Canada. Salminen ɗon kadi Kajjatu Mbaalo, Madame Ba Pullo. Salminen ɗon kadi Dieynabou Diallo depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Diallo Boubacar. O haray himo salmina mifa on fow ko Taali Tindi Pular TV ɗo. O haray himo tori yo mi ɓen abono, partage, like vidéo on. Merci grand Boubacar, on weltanama non kadi. Salminen ɗon kadi Mamadou Souaibou Diallo depuis ton e Gambie Basse. Salminen ɗon kadi Ɓuddusi Diallo Yemberen Hoore Saare depuis ton e Liberia. Haray on weltanama, on jarnama. Salminen ɗon kadi Hajiratu Diallo depuis ton e Dakar Sénégal. Salminen ɗon kadi Murtada Ali Seh Kay Hadi wontirɓe ton e leydi Mauritanie. Haray on jarama, o weltanama. Salminen ɗon kadi King Fall 224 Sangareya. Haray o weltanama. Salminen ɗon kadi Alpha Camara Diawɓe Sinthiang Kaje. Haray o weltanama. Salminen ɗon kadi Jumayatu Bari depuis ton e Sénégal, origine Guinée, o weltanama. Salminen ɗon kadi Saidi Balde, o depuis ton e Divo, haray o weltanama. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo. Salminen ɗon kadi Ibrahima Sy Mali Madina Wora, o précisément Dali Hoore Weendu, haray o weltanama, on jarnama. Salminen ɗon kadi Boubacar Ba Pullo Sénégal. Salminen ɗon kadi Hujja Sissoko depuis ton e Gambie. Salminen ɗon kadi Abdullahi depuis ton e Liberia. Haray ko ɓe ɗo winduno inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire ji e ngol taalol sakkitanongol waɗede ɗo. Haray on fow on jarnama, on weltanama. Merci beaucoup. En e vidéo go kadi, yo Allah faw en jam.